kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma.
alaikum bandiraɓe fulɓe tedduɓe wonɓe funnague hirnague rewoy worgo wowɓe yebde ayawo Pire TV min calmini on moni fo inde mum e yettode mum hande noon eɗen ɗo la gondolier ɗo machallah e rond point e Yoff emin gari ɗo anniversaire debbo pullo tono Diariatou Sall debbo mo gamaje gamo duuli mi yewaka noon e jamma o saabu mbiɗo wonde funeram jumelam machallah jeemayam hono Tidianir Sarr debbo mbo horndolde machallah mataw koko weeli tan joguimi micro o par ce que hay mayɓe ne gandi hakkudam e Diary Sall machallah mo jogirimi micro o tan ko pour bismade bandiraɓe e bismade arɓe anniversaire o kono hande mi woppidat Tidianir Sarr o welna jamma o ha weela par ce que yimɓe fof ne gandi hakkudam e Diary donc gudditen puɗɗoɗen e jamma o e bisimillahi rahmani rahim goltoreɗen ɗum e alhamdoulillahi rabbil alamin Tidianir Sarr bisimilla ma e anniversaire miñamo ko noon tigui wantoroɗo ko weltare mawde e dardade ma ɗo hande oɗo jamma sikki ala bandiraɓe on calminama on juurama mone moon kala inde mum e yettode muɗum hande noon ko jamma weltare nde won noon Aissa Wane neɗɗo so tawi ɓerde ma moƴƴi aɗa welto laabi tati haɗi gara e nayyi somi wi noon neɗɗo aɗa foti weltanade hoorema aɗa foti weltanade koddiɗo ma aɗa foti weltanade sehele ma hande noon ko weltanare eɗen beltini seheli men eɗen beltini ɓinguel yumma Diariatou Sall nde won noon so wiyama Diariatou Sall tan ma wiye Aissa Wane gondigal moɗon yimɓe foof ne gandi ne yooɗi ha maayi wona gondigal ɓiɓɓe baba ko gondigal ɓiɓɓe yumma no hannirta ni ɗum noon daraɓe AO Pire TV ko hande woni anniversaire Diariatou Sall so tawi Diariatou Sall noddi pulagu ne foti notademo gati eɗen gandi ko debbo pullo daraniɗo pulago hano hannirta ni barlittiriɗo doole mum fi sabulillahi so tawi noon ganduɗa o darniɗo hande ɓiɓɓeɓe fulɓe foof gari nottatademo ɗo ko hani waɗi gati teddugal foti ko ruttede ɗum noon hande ɓiɓɓe fulɓe hande ne paari ruttudemo teddugal jamma noon hande ko jamma ko jamma noon weɓata kono holko mbawɗa settanade ɓiɓɓe fulɓe ɓe hakkude ma e Diariatou Sall hamin gandi kala ko kalɗa e Diariatou Sall firtota eyyi Tidiane on question mbiɗo waldo hen par ce que miɗa haala ɗum ñande foof min Diary komi ñam komin taniraɗo goto wona showbiz rendini min wona yontidede rendini min wona ko yontidede ko kalawo e télé komi kalawo e télé ɗum rendinani min rendini min ko endam machallah kadi Allah ne waddi kam e makko o ƴewata ko yeesam kala ko weeli kam tan ko ɗum weelimo kala ko welanimi welanimo machallah min ne mbiɗo yiɗimo yidde mi ala e makko sago hay somi andi an hande a haaldata e Diariatou Sall ni mi haaldata e ma hay sa waɗanimi haydara noon min mbaadi machallah kadi omo ittanimi gueɗal kala ko watta omo namdo kam avion am somi wimo ko ɗum ɗo ko ɗum ɗon somi wimo ala ko ala hay somin jaaɗi voyage ni Allah wona seedi billahi wallahi wa taala min jogoto kalis makko kala ko mbanmi hen ne welimo o watta kam contrôlé o jertota kam o ƴewata machallah hay somo waɗa hunde ni walla omo teddina neɗɗo o yittanmi grande sœur ko mbaɗanmi sa weeli kam yomo rokkuma ha heewa sa welani mi rokkuma seeɗa a faami ɗum tan ko hollirde tan yidde amen machallah vraiment kadi omo teddinimi ko debbo moƴƴo muɗo duwanomo noon Tidianir Sarr oɗo anniversaire haade anniversaire o artude yo Allah rokkuma gorko dañɗo diine dañɗo l'islam mbawɗo jogademo kadi oɗo debbo pullo kala desɗomo daña debbo par ce que qualité ji kewɗi moƴƴi nana e makko ay Diary Sall ne wawi wadde trompe neɗɗo sa anda Diary aɗa wawi wadde ɗum classé to beleɗa fof mais il suffit ko gonɗon walla jokkodiron walla jottodiron ganda ko debbo moƴƴo machallah mi duwontoma tan machallah onon bandira onon worɓe fulɓe ɓe gaare Aissa Wane mi rokka on miñamo tawa haydara mi namdaki on tigui Aissa Wane ko mbaɗɗa ɗo ho weɓani e gati ganduɗa Diariatou Sall ko toroɗo ko onon ndendi foof kono noon a darima ɗo gam settade makko moƴƴere an wona haside hamin gandi ɓerde ma ene laabi ene wi cara ɗum noon bandiraɓe ala no mbatten ko paaɗen joni koye ganduɗa wadde découvrir événement eɗen gandi les grandes dames et les grands monsieur ɓenɗo e nder salle he hano hannirta ni ɓiɓe fulɓe yontaɓe gari nottima hanere joni ni jehna mabɓe ƴewen holko ɓe kalata hande anniversaire Diary he
Siri buduru mariko buduru sira mamuda gafara munyanye mamuda gafara munya mamuda gafara munya siri bora maraka siri bora kulanu muye mujaliye maisalale imajaliye mujaliye maisalale jamma beldo wara ima jaliso jariye jaliso ima kalaka jariye kele jari awuri jariya tusalnon amayata habada ima sabara nyumado ima tere kinyumado
batama Bibi Sall ngari lampo California Sall ngari dogu ni maki Sall ngari burgede maki Maki Sall ngari lampo Maki Sall ngari lampo Jari Sall hande ko anniversaire ma ido yaya ngom ari yaya Farba Ngom yaya ndanan fulbebe yima ko yima lama danga madama yaya ngom Jari Sall Tomo Sandi Jari hande yiman mangro Jari hande yiman mangro Sakali ko bine ko Jari Sall jambaragal ko jom yaya no holima yaya Farba Ngom yaya no holima yaya ali ndeka kullo nani yaya ayam yaya ma Farba Ngom Farba jabi golle ma Farba jabi golle ma kullo ndeka kullo nani toro ndeka kullo nani Medayma Cerno ala juga Abdullahi mau masuk Jalui berkata Selamat sakam sabana Selamat sakam sabana Balik kiri ke ibu
Telemundo, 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 Telemundo. Cha, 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 cha. On the left, on the left, on the left, on the left. Jari neex leena, jari neex leena. Tapi mi ndam, ndam fay dege jine di jaataar leena. Elaaji Abu Njaay, Elaaji Abu Njaay. Seynu Abdoulaye, Abdoulaye ko naa ma. Khalifa ni sall nam toro Khalifa ni. Khalifa ni sall nam toro. xam nañ ko nee na ñoom kontaan nañu si bésu tey bi. mais oo ko baadam. nee na kii jarbaatam la. nee na ma kooku sigilam woon noonu. nee na yaayam xaritam la woon. kadi taw wonaa seeɗa ko sigilam tigi rigi. nee na du xaritu noonu rek xarit original la. ɗum tagi kala ko mbawmi jaggude. nee na moo tax lépp lu mu mënoon a jàpp. yeeyat leesam ngoo yeeyat ɗum. nee na maanaam lu mu jàpp dana bàyyi lépp lu mu jàppoon pour mën a teewee bés bi tey. jom sudam nan fadimi de suudu. mu ne lan noonu. jom sudam nan fadimi kono nee na maanaam soxnaam mu ngi koy xaar sa kër ga waaye daf ko fa bàyyi ñëw rek fekkee bés bi. foofu omo jari ɗum. nee na jaari jaral na ko bàyyi soxnaam sa kër ga. ñëw toog bi ba une heure du matin koo moƴƴo fekkee bés bi bu baax la. omo nehi ku yaru la. leggal gonowal laana nga. leggal. gonowal laana. nee na maanaam bant bii di nekk si gaal. andre ko gila e won soɓu juru. waxtaanal boobu. andre ko gila ne woni soɓu juru. nee na dañu koy xam depuis mu nekkee maanaam ca tout tànk ba maanaam. kanko gila mo famdi. nee na jaari mii depuis mu nekkee ndaw. ene annduno ko ni tan wayata kam. xamoon nañu ne jaari bi bu manqué nii lay war a mën a mel. donc min ngari rende makko anniversaire o. macha allah donc ñëw nañu ànd ak moom joyeux anniversaire. Allah hokkuma balɗe kewɗe. Allah dalluma bone ɗemɗe. Amin. Bone haasiteji. Amin. Bone añɗi. Amin. barir en or bi la. waajuru kenn ko dul Kaliphone. bu leen nëbb tur bi Kaliphone la. Bagdad. ñaareel la wala troisième la. ma ne. jox leen tur bi Kaliphone la. ma ne. waaye ma ne Kaliphone la. Kaliphone la. dam leen ko doon nëbb mais Kaliphone la. mënuma muñ. mënuma muñ. nee na lu dul loolu. ɗum ɗo fof mi fawani ɓe ɗum. machallah nee na li yëpp tegu leen. barke Cheikh Oumaral Foutiyou Tall. waat na de nee na. mi waɗani xew wallahi mi waɗani anniversaire. nee na defuloon anniversaire. so tawino mi waɗino annoncé komi mbaɗo fête anniversaire am. yëgle woon. billahi. billahi. wallahi. talahi. ma Sénégal fof andu. Sénégal dinañ xam. valeur pulagu no fote leydi ndi. alpulaar yi fu ñu wootee keneen ko woote da ngay toog. joni noon. léegi nag. mi waɗi test mi ƴeewi. nee na test na gis na. waaye année prochaine. waaye at bii di ñëw bu nekk. subhanallah wona Sénégal ni mbatten ɗum. ca Fuuta lay doon. mboɗo yetta noon groupe immédiat fof. nee na mu ngi sant di gërëm waa mboɗo yetta yayiraba marɓe ɗo. nee na mu ngi sant di gërëm yaayam. nenam Aminata Lo. yaayam Aminata Lo. kawam Yaya Ngom. yaayam Ngom di yaayam. nenam Rougui Sall. yaayam Rougui Sall. monsieur le maire. monsieur le maire. commune de Guetto Ardo. commune de Guetto Ardo. e bandiraɓe am. ndeysaan ak mbokkam yëpp. arɓe ɗo fof. ñii ñëw yëpp. mi limata heddiɓe ɓe. nee na du lim ñëpp. sabu holɗum somi haali yiɗɓam tan mi woppi heddiɓe ɓe tan wodatnoɓe jiiri sa yi cubtimi ɓeɗo kalmi ɗumen ko kamɓe goni mawɓe amen nee na ku lim juum boo gisee mu lim mag ñi la lim ndax mag ñi la leen war a lim par la force doole mbaax Mansour Bine Gawlo Mansour Bine Gawlo yo Allah yommo moƴƴere sant na la gërëm El Hadj Baba Baydi Mal El Hadj Baba Baydi Mal noddi kam nane eyyi nee na Baba Baydi Mal wona ko sànq nde o noddi kam bi ko Ba Mal woowe o siftini kam mu fàttalikul ne ko gilli gondi hakkude amen nee na mbëggeel bi nekk seen diggante cehilagal xaritoo
badiragal mbeɗa yetta Allah noon mboɗo yetta nalankoɓe leñol arɓe ɗo fof e bongo manuji am ɗi ɓeɗo koye culture sénégalaise jeexna samay mbokk lañu maa leen di bégee bu baax a baax bili kono noon gondoliye kadi mi woppataɓe caggal ɗo noon tabarakallah sa ari ɗo c'est ça a haali fof mboɗo yetta wa Mauritanie maayo wona keerol mboɗo weltono pulago fof mboɗo weltono Mauritanie naaɓe ko heddi ko noon hade dia en Aïcha en fof mi haalataɓe wan xarit borom ori waaw acca kan Diallo Djibisal Oumar Fouta miñiraguelam Abdou Camara machallah hay goto mi woppani wa Pindi TV noon mention spécial on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma